Nguurndam Pulaar ɗo e Sewndingo Fuuta, ñande Njaslaari 25 jeetaɓuru juko, hitaande 2021. Kono Ceerno, ɗeeɗoo alkule tati de mi faamaani ɗe. Hol ɗeen alkule tati? Alkulal he e alkulal e e alkulal fe. A jaaraama e naamnal ma. Ene wayno alkule tati ɗeeɗoo, jaŋde fof, denndaangal ko janngatee tonngii ko e ɗeeɗoo alkule tati. Alkulal he ngal, ngal sifanto ma ko humpitaade. Humpitaade ko way kono janngude ni. Alkulal e ngal, ngal tafanto ma ko etaade anndude ko njannguɗaa, ko kumpitiɗaa ko so tawii feewii. Alkulal fe ngal, ngal hollat ma hanti heddii caggal nde kumpitiɗaa, etiɗaa, ngannduɗaa feewi, heddii ko fodde ma. Fodde ma noon ko e toɓɓe ɗiɗi jogii. Dow fodde ma, hakke ganndal ma ngal to haaɗi ɗo, ko majjere. Les fodde ma, ko aayaare leñol. Kala ko bani Aadama anndi, o foti ko anndinde ɓiɓɓe leñol ngol. Njanngirannoɗaa ko haa nganndaa, so a anndi, a yananaama ko ngannduɗaa ko feewi, ko feewi ko kumpita bannde en, ko feewaani ko kumpita leñol ngol, ɓe ndeenoo ko moƴƴaani ko, ko moƴƴi ko, ɓe etoo rewde heen. Jaŋde dogata ko e nder ɗeeɗoo toɓɓe tati. Ɗo gooto e janngooɓe duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndingo Fuuta. Aya, on calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Jowriiɗo Soh, janngoowo toon to duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndingo Fuuta. Holko, Jibriilu Soh, holko woni terɗe alkulal? Dental cabbe koore. Holko woni terɗe hijjande? Dental laaɓɗe muul. Holko woni terɗe helmere? Dental kijjanɗe. Holko woni terɗe konngol? Dental kelmeeje. Holi helmere muumre, holi helmere laaɓnde? Helmere muumre ko helmere nde alaa feere, helmere laaɓnde ko helmere jogiinde feere. Holi konngol jaddal, holi konngol bertingol? Konngol jaddal, konngol ngol lowaani pecci, konngol bertingol, konngol lowngol pecci. Ɗo gooto e janngooɓe duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndingo Fuuta. On calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Miin Hawli Sanngo, janngoowo duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndingo Fuuta, arata janngande mon ɗo farilla salligi. Farilla salligi no poti? Farilla salligi ko jeeɗiɗi. Go'o ko anniya, ɗiɗi ko sulmaade, tati ko lootde juuɗe mum haa yetto polontol, nayi ko moomde hoore mum laawol gannol, joyi ko lootde koyɗe mum haa yetto kolɓuli, jeegom ko hibbude, jeeɗiɗi ko yawnaade. Mi janngana mon kadi sunnaaji ɗi no poti. Sunnaaji ɗi ne ko jeetati. Go'o ko sooɗaade cammeeje juuɗe mum saanga nde fuɗɗotoo salligaade nde. Ɗiɗi ko wufƴaade. Tati ko sorɓinaade. Nayi ko ñittikinaade. Joyi ko ruttude monngol hoore ngol. Jeegom ko lootde noppi mum. Jeeɗiɗi ko hesɗitinde ndiyam wonande lootgol noppi ngol. Jeetati ko reggotirde farillaaji. Gooto e janngooɓe duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndingo Fuuta. On calminaama, innde mon, jettooje mon. Miin o Mamadou Sall, janngoowo duɗal Nguurndam Pulaar to Sewndo Fuuta. Keerol laaɓal, laaɓal fecci, pecce ɗiɗi, laaɓal soɓe, laaɓal taƴ. Kanɗi fof noon nde cellataa jokkireede so wonaa taw ko ndiyam laaɓɗam laɓɓinoojam, wonɗam ndiyam koɗam mbaydi mum, ballungol mum, sifa e dakam mum waylaaki. Ko wonaa koɗam tawda ko jaaldi e majjam ɗo ɗam lelii ɗo. Ko wayi no wayloraade ɗam sifa mbaydi dakam e henndu leydi ɗo ɗam lelii. Ko nanndi e ɓakkere walla loopal mbaalandiri e lamlamngal nokku e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ɗam wayliima kono ɗam waylorii geɗe ɗe ɗam jaalodii. Hay so aɗa men nefii ñaamde ɗam, aɗam sella rewreede. So tawii noon ɗam wayrii geɗe ɗe ngadoriɗen ñaamde, ko wayi no ñeekam, ɓelleere, mbuha, nebam, conndi gawri walla suukar e ko nanndi heen. Ɗum ko ko tawti ɗam to aada men aɗam ñaamee, aɗam yaree. Kono dewal Allah ɗam sellataa rewreede Allah. So tawii noon ɗam wayrii geɗe ɗe ñaamtaake, ko wayi no saabunnde uurateeɗi e ko nanndi heen, ɗum ɗam rewretaake Allah kadi ɗam ñaamtaake. Eɗen kuccondiri ɗo e gooto e almuɓɓe men, tawa o janngata ko duɗal Nguurndam Pulaar ɗo e Sewndingo Fuuta. Eɗen tawa noon e galle Amada Sow. Ko adii fof, ara o haalana men innde makko e yettoode makko. Caggal ɗum, njaaɓanen naamne. Bisimilla. On calminaama, gooto fof innde mum, yettoode mum. Wulen Sow, janngoowo to duɗal Nguurndam Pulaar Sewndingo Fuuta. Bisimilla, aan janngoowo duɗal Nguurndam Pulaar Sewndingo Fuuta, tawa ko Wul Hennda Sow. Mbiɗa deftere men tolno ɗiɗi, hono foti binndannde woni heen? Winndannde wootere. Winndannde wootere. Deftere nde no wayi mawnude ni fof, winndannde wootere woni heen. Wadde hono foti naamne ngoni heen? Naamne jeegom. Holi naamnal go'o? Naamnal go'o ko wiyde holno tolno ɗiɗi jannganirte? E ko woni jaabowol mum? E tafde kelme seernduɗe kijjanɗe. Naamnal ɗiɗi. Holno kijjanɗe ɗe poti? E ko woni jaabowol mum? Wiyde ko ɗe jeeɗiɗi. Naamnal tati. Hono wiyde holno foti sifaa cifanoɗen e maaje? Ko woni jaabowol mum? Sifaaji ɗi fof ngarden gila tolno go'o to. Naamnal nayi. Wiyde holno jannganirte? Ko woni jaabowol mum? Kono tolno go'o ni tan haa heddi rewɓe ngo. Naamnal joyi. Holi faandaare jogiɗen e binndanɗe tara ɗe? Ko woni jaabowol mum? Reedu winndude ɗo janngaɗaa ɗegg. Naamnal jeegom. Reedu hol nafoore yeewtere dow natal? Woni jaabawol mum? Jaltinde ñaamri ndi. Huccondiri ɗo gooto e janngoowo duɗal nguurndam Pulaar to Sewnde ngo Fuuta. Gooto fof salminaama, innde mum, yettoode mum, keerol maalda salligi, daganta ko maalda salligi, juulde wonaa wanngaade suudu Kaaba, wonaa memde deftere Quraana mawɗo, wonaa memrude ɗum junngo, wonaa memrude ɗum leggal, so wonaa tan tawa heen tummitere janngirde, hono noon kadi alluwal binndangal Quraana, so wonaa janngiroowo ngal walla jannginiroowo ngal, ko wayno caatnoowo almuudo mum, hay cukalel so memi Quraana ne waɗi bakkaat. Bakkaat o no jeyi ɗum ko memrude ngeloteeɗo juulde ko aldaa salligi, on ko keefeero moolaade Allah e ɗum. Huccondirɗo gooto e janngooɓe duɗal nguurndam Pulaar to Sewnde ngo Fuuta. On calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Ko miin o Habi Sanngoon, janngoowo duɗal nguurndam Pulaar to Sewnde ngo Fuuta. Mbeɗa ara janngande on ɗo keerol piirtoowol salligi. Firtata salligi ko taƴe, sababuuji taƴe ɗee ne ko joy, yeru taaraade, yaltoyde, woppude henndu, masiyaade e wadiyaade. Sababuuji ɗii ne ko ɗaanaade, ɗoyngol teddungol, fekkorde, manndilde, haangeede, ɓuucaade debbo, memde debbo, faanditoo heɓde heen dakamme, walla ni o faanditaaki ɗum kono o heɓorii ɗum heen, e memtoraade njogoram mum nder newre junngo walla bannge e peɗeeli mum. Faanditaa ɓuucaade nde ne ko ɓuucaade hunuko, oon mo sikkitii bongol salligi mum, salligi waɗɗiima ɗum so wonaa tan tawa ko gonduɗo e rafi sikki sikkinde. Salligi o firtoriima masiyaade noon, lootngal waɗɗaaki mo, kono yo o loot kam hamol ngol tan, hay so caawol ɗi lootaaka. Woni masiyaade noon ko yaltinde dihal cellugal e kam kamol mum, saanga nde fuɗɗotoo, saanga nde mawnini miijo mum, miijaade rewɓe ndaarɗe mum e ko nanndi. Bisimilla, eɗen kuccondiri ɗo e gooto e almuɓɓe men, tawa ni o janngata ko e duɗal nguurndam Pulaar ɗo e Sewnde ngo Fuuta. Ko adii fof yo ar o haalana men innde makko e yettoode makko, on sahaa njaaɓanen ko heddii ko. On calminaama, ko min Abdoulaye Amadou Sow, janngoowo duɗal nguurndam Pulaar ɗo e Sewnde. Aan Abdoulaye Amadou Sow, janngoowo duɗal nguurndam Pulaar ɗo e Sewnde ngo Fuuta. Deftere men tolno go'o, holno foti binndanɗe ngoni heen? Binndanɗe ɗiɗi. Binndanɗe ɗiɗi, winndannde holnden e holnden? Winndannde limta, winndannde hejji. Winndannde limto nde, holno foti naamne ngoni heen? Naamne nayi. Naamnal go'o. Hon foti alkule Pulaar? Ko woni jaabowol mum? 32. Naamnal ɗiɗi. Hon foti pecce ɗe pecci? Ko woni jaabowol mum? Pecce nayi. Naamnal tati. Hono pecce ɗe mbiyetee? Ko woni jaabowol mum? Laaɓɗe joyi, ñonnde nayi, ñonɗinaaɗe nayi, moom jooɗo 18. Naamnal nayi. Hol ko sohlaa e majje kanji? Koko woni jaabowol mum? Waawde ɗe mbaawkaaji tati. Hol ɗiin mbaawkaaji? Waawde haalde ɗe, e waawde winndude ɗe, heɓtinde so goɗɗo winndi. Firti ko en ngayni e limto, so en ngayni e limto hoto njaaten? Hejjo. Hijjo no foti naamne ngoni heen? To naamne joyi. Naamnal go'o. Holi winndannde adanere e hejjo? Jaabowol mum? Laaɓɗe duurtaaɗe. Naamnal ɗiɗi. Hono geece ɗe poti? Hono kijjanɗe ɗe poti? Ko woni jaabowol mum? Kijjanɗe jeegom. Naamnal tati. Hono geece ɗe poti? Naamnal jaabowol mum? Geece ɗiɗi. Yeeso mum o, yeeso laamu. Naamnal nayi. Hijjande so heewi no foti alkule, so famɗi no foti alkule? Ko woni jaabowol mum? So heewi ko tati, so famɗi ko ɗiɗi. Naamnal joyi. Holi winndannde sakkitere hejji? Ko woni jaabowol mum? Selde binndanɗe tarɗe e sel hijjeewo. Jaaraama. Kuccondirɗo gooto e janngooɓe duɗal nguurndam Pulaar to Sewnde ngo Fuuta. Gooto fof salminaama, innde mum e yettoode mum. Ko miin o Maymun As, janngoowo duɗal nguurndam Pulaar ɗo e Sewnde ngo Fuuta. Mbeɗa ara janngande men ɗo keerol jejji. Keerol jejji, sujuud jejji e nder juulde ko ɗi sunna. Oon mo usti ina sujja sujuud daaƴiɗi ko adii silminaandu, enen mbiɗen ɗum ko ado. O tahiyo caggal majjo o silmina. Oon mo ɓeydi ina sujja sujuud daaƴi ɗiɗi ko adii silminaandu, enen mbiɗen ɗum ko ɓaawo. Oon mo usti kadi ɓeydi e nder njuulu ngootu yo sujju ɓaawo. Oon mo yejjiti sujuud ɓaawo, so o siftoroyi yo sujju ɗum hay so tawi ko caggal hitaande. Oon mo yejjiti sujuudu ɓaawo, yo sujja so tawi ko caggal hitaande. Oon goppuɗo farilla e njuulu sujuudu fewnditta ɗum. Oon mo usti ɓuri njuulu sujuudu waɗɗaaki ɗum. Sujuudu ado o woodataa so wonaa tan taw joomum ina woppi sunnaaji tati fayi dow. Sunna gooto kam sujjantaake so wonaa suuɗiteno walla ɗo feññinteno. So juuloowo suuɗii ɗo feññinteno, o sujjata ko ado, so o feññinii suuɗiteno, o sujjata ko ɓaawo. Oon jejjitɗo haali e njuulu yo sujju ɓaawo. Mo yejjii silminirde darɗe ɗiɗi, taw ko juulatnooɗo ko wonaa subaka, yo immo adda ɗum sujja ɓaawo silminaandu. Oon mo sikkitii timmugol njuulu mum, yo immo adda ko sikkitii ina jacci ko. Sikkitaade ustude wayi kono yananee ɗum ni, ko ɗum waɗi kala cikkitii darnde walla sujuudu, yo addu ɗum sujja ɓaawo silminaandu. Kono kadi yo sujju ɓaawo kala nde o silmini fof, o sikkitii ko ustugol walla ko ɓeydugol. Oon mo feññini qunuut ina tawi waɗi ko añaa kono sujjantaa. Qunuut woni: "Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhna'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli, nakhfidu narju rahmataka wa nakhafu azabakal jidda, inna azabaka bil kafirin mulhiq." ɗum. Ko hono noon ne kadi mo ɓeydi simoore e darnde tataɓere futuro nde sujuudu alanaa ɗum. Mo nani sawtu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina jangte, o wi sallallahu alayhi wa sallam, foti o yejjiti walla o tawi ko jooɗiima ɗum.